Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yebbiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on to mbawɗon wonde dunde babade mande kala min bismi mon e kelle gadande roɓindu jayndeji alarba nayi lewru décembre 2024 bismilla mon e kelle gadande roɓindu jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde Le Soleil ɓe garti koye mise en œuvre des politiques publiques kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e sanga batu jagorɗe hanki o arti e yiide wonande o paari huccodirde kamɓe sardiyankoɓe ɓe gam wadde ko yete ko déclaration de politique générale kono ɓe garti kamɓe jaynde Le Soleil ha joni e ko yutno noon e kanko horejo leydi ndi o waggini kamɓe jagorɗe nde mbawata ɓeydudetaɓe to banggue tigi ha joni ɓurde huccidde e jojjanɗe wonande rendo ngo jaynde Le Quotidien arti en kono ɓe garti e ko yutno noon e adoption mo oɗo projet de loi de finance rectificative 2024 comme projet de loi de finance initiale mo 2025 jaynde Rewmi Quotidien arti hen jaynde Le Soleil arti hen jaynde Rewmi Quotidien ɓe garti koye solution consensus et résultat ko yitno kon to banggue wonande peeje nanodiral hani ɗum heeɓi ko yete ko jeena ɗum heeɓi ko yete ko ɗum yumtini fayida hakkude kanko Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe garti ni hakkude mabɓe ɓe garti e ko yitno noon to banggue wonande kanko bagginali horejo leydi ndi to banggue wonande gouvernement mo Ousmane Sonko gam ti ko yitno e jojjande ɓesguji leydi Sénégal Mamadou Ibra Kane mo CDEPS kanko no arti caggal ɓaggino doggol ɗin médiaji ɗi ganduɗa kanko jagorɗo kalfinaɗo kabaruji ko yete ko communication kam e télécommunication kanko CDEPS Mamadou Ibra Kane mo CDEPS o leydi wonande kamɓene ko yiide caɗele ɗeɓe teski wonande e ngal jaltal ngal ministre de la communication et des télécommunications kono kadi mabɓe ndew lawol haaɓe mbawa hebde foddeji mabɓe jaynde 5/5 ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko teskaɓe hande arɓe e koyto to banggue diwrugol dingiral to banggue toon to Bowal gendira leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko député ji ne teska e mabɓe ɓe ganduɗa ko ancien ministre ex DG hani e ɓen ganduɗa ko avocat ji e ko nandi hen e homme d'affaires en ɓe garti e ɓanguidini ko wayno natalo mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye ancien ministre baɗaɗo président de l'Assemblée nationale du Sénégal Amadou Ba gonoɗo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal maître Aissata Tall Sall ko wayno Abdoulaye Sylla Abdou Karim Sall o mo ganduɗa ko Issa Sall Anta Babacar Ngom ɓeɗo kala gargol mumen toon to Assemblée nationale ko ɗum jogori ko battinde kono kadi waylo waylo mo ganduɗa ana adda toon to Assemblée battirde guendire leydi Sénégal jaynde sur 5 arti hen jaynde Peuple Quotidien ɓe garti koye haala Mamadou Ibra Kane le ministre ne peut pas autoriser la création ou valider une entreprise de presse kanko Mamadou Ibra Kane mo gardiɗo CDEPS so holliti mo ganduɗa ko jagorɗo ala foof ko yete ko bawal gam yamirde ko yete cosgol walla ni lawɗinde entreprise de presse ɗum noon ko caggal ndo waɗi doggol ɓaŋŋino ɗin entreprise aji ɗi holliti wonande laamu ngu anna heftini ɗumen jaynde l'observateur ɓe garti koye ɗin gayi ɗiɗi kangameji omo ganduɗa ko Ousmane Sonko déclaration de politique générale mo holliti hanki o sanga batu jagorɗo kono Harouna Dia caggal audition mum nde hetta no ɓe garti e bonndi alhaali West Africa Energy to banggue oɗo compagnie ndelam kuɓam e ko yitno noon e alhaali nangugol Samuel Sarr hani e ko yitno noon wonande oɗo compagnie West Africa Energy holko ɗum jogori wonande batti mum e nder leydi Sénégal jaynde Direct News kamɓe ɓe garti koye ɗin médiaji hanki o ngol doggol ɓaŋŋino ko ganduɗa ministre de la communication et des télécommunications ɓaŋŋini ɗum médiaji ɗi ganduɗa holliti darde mumen ɗi laamu ngu heftini golle mumen e nder 136 ko 112 ɓe kolliti wonande ko ɓen tigui mbaɗi conforme laamu ngu heftini darde mumen ɗum saabi kanko Mamadou Ibra Kane feggodirde Maimouna Ndour Faye ɓe kolliti ɗum ɗon de ko ɗum gueɗe politique hani yidde ustude sembe ɓen ɓe ganduɗa ko presse privé jaynde Tribune ɓe garti koye le ministre Aliou Sall viole la constitution jaynde Tribune ɓe kolliti wonande kanko jagorɗo oɗo saaha o yaɓɓi kay ko dosɗe ɗe tigui e yiide Maimouna Ndour ni kamɓe ɓe ganduɗa ko laamu nguɗo e teskade guila gargol mumen e jappere leydi Sénégal darde mum ko waddini ko yete ko addude e caɗele hani e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni wonande presse privé ɗo e nder leydi Sénégal jaynde Le Mandat ɓe garti koye
wonde on mo ganduɗa ko kaytigo woni Mamadou Ibra Kane gardiɗo CDEPS taw feggodir koye Maimouna Ndour Faye ɓe koliti noon maɓɓe mbat kala ko yetno to banggue wonande darde mabɓe huccodirde laamu ngu beele tigui ɓe mbawa hebde foddeji mabɓe maître Aissata Tall Sall présidente groupe parlementaire mo Takku Wallu Sénégal caggal on poste 8e vice président de l'Assemblée nationale nde ɓe kolliti ɗum ɗon ko fodde mabɓe nde ɓe mbawa hebde ɗum o waɗi annoncé plainte jayde le mandat arti hen jayde enquête tempête sur la presse ɗum noon ko caggal jaltal kanko Alioune Sall nde o holliti wonande ɗin médiaji ɗi ganduɗa laamu ngu heftini darde mumen kono ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni ɓe jiyani koye mumen wonande e ngol doggol nde dokka balɗe tati en mbawata ƴewtade beele tigui mbawa ha joni addude ko namdete ko beele laamu ngu kadi wawa ƴewtade alhaali mumen e yiide o mo ganduɗa ko Mamadou Ibra Kane ne wayno kanko jagorɗo mo wayno jaltal makko holliti tan ko addude ko yiyete ko ustude ko ɓe mbiyata ko wellitare démocratie leydi Sénégal yatirde caggal kono kadi addude caɗele kisɗe ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko entreprise joguiɓe presse privé e nder leydi Sénégal jayde Les Échos ɓe garti koye Ousmane Sonko face au député bientôt kanko Ousmane Sonko holliti ko ɓoyata ko mo huccodir e sarɗiyankoɓe leydi Sénégal wadde ko yiyete ko déclaration de politique générale la presse dénonce une forfaiture Mamadou Ibra Kane gardiɗo CDEPS o arti e ngal jaltal kam e ɓangguirgol ministre de la communication et des télécommunications to banggue wonande ɗin ɓen ganduɗa kañumen goni e caktirde kamɓe galleji gollorɗi ganduɗa laamu ngu heftini darde mumen e yiide kanko no Mamadou Ibra Kane holliti wonande ɗum ɗo de ko ɗum gueɗe nde ganduɗa laamu ngu waɗi ko heedam heedagu kono kadi maɓe daaro huccodirde laamu ngu beele tigui ɓe mbawa hebde foddeji mabɓe jayde Les Échos arti hen jayde Le Quotidien ɓe garti koye liste provisoire des médias reconnus jayde Le Quotidien ɓe garti koye temedde tati caɓanɗe jeetati ɓen ɓe ganduɗa ko galleji gollorɗi ko hen temedere sappo e ɗiɗi tan laamu ngu holliti ko kayi heftina balɗe caɓantati ɗi ganduɗa ɗeɓe dokka gam ɓe mbawa ƴewtade gueɗe mabɓe ɓe garti kamɓe Le Quotidien 7TV Sen TV L'As ɓeɗo kala ko ittaɓe willaɓe wonande e ngol doggol e yiide CDEPS ɗum ɗo noon ko gueɗe heedam heedagu kono kadi gueɗe politique kollitoje wonande nguɗo laamu ari koye joftigu wawde wadde kadi caɗele fawde ɗum e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni presse privé e yiide jayde Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadande roɓino jayndeje subaka hande o min dokka on aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.